assalamu alaykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe aya pindi tv bissimilla mone rob indou dia ndeli moɗon weltare min dañi huccude e moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo allah waɗanin jaam goto fo salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e sénégal e aduna o foof hawɗo borosuwawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen sénégal e afrique foof. On ji noon hande subaka ko yewende dawrumi, on paami tigui julde fandima Amadou Moussa ruttima e ɓesgu ngu ko noon tigui hono sénégal eji kewɗi no mbaɗirta ɗum so oɗo saaha yonti ɗum ɗon noon ko arande on tan hande ko ɓuuri tengtude e jaydeli men e subaka alarba oɗo hande ina jeeya hen noon ñakkere walla mbiyen tan ko ganduɗa yete ina ƴewtinda e banggal julde nde ɗo e nder leydi meɗen sénégal noon ko janggo so llah lamɗo jaaɓi alhamisa jogori tan dañanede ɗo e nder leydi meɗen ɗum ɗon noon ina ƴewtinda ko heewi hen e cogguli ɗi koko ɓeydi kono kadi ma en gar e élection ji local ganduɗa nani paraneɗo lulndiɓeɓe e miijoli mumen nani e nder jayndeli hande suba kadi ko ɗum noon saabi jayde rewmi udditi damal hande subaka alarba oɗo jayde rewmi noon ari tan koye coggu tebbuli ganduɗa ɓeydi e guertoɗe gandani kañum kam fawaka guite saabu so oɗo saaha yonti ko faye ndugguli walla tan faye kala ko ganduɗa ine foti defede koko ɓeydata ɗo e nder leydi meɗen sénégal ɗum ɗon noon jayde rewmi arti hen no fewi caggal jayde rewmi noon arti hen kadi ko jayde manda kamɓene ɓe kolli tan ko plate mo ganduɗa yete koko defta ha fewi kono noon fawaka yete hay tebbuli yiyaka hen walla mbiyen ko wayno guertoɗe ko way noon cakkude dal manki hen ɗum ɗon noon ɓe saabi ɓe mbi des assiettes sans poulet woni tan yete bol deftama cakkudi fawama kono noon ko banggal guertogal yiyaka ɗum noon koko ŋakkere mawde ganduɗa ƴewtidama ɗo e nder leydi meɗen sénégal ko ɗon ndeweten e élection ji local ganduɗa nani yete parane ɗo e nder leydi meɗen pastef noon mataw ɓe manda windi tan ko pastef kañum holliti ko yaadi e konngudi gardiɗo leydi wo e date mo tottiri o jayde enquête kañum ne arti tan ha joni koye ɗum ɗon woni élection ji paranteɗi ɗi ɗiɗon élection ji noon ɓe mbi tan ko oɗo saahayete kombawo walla hare nde fuɗɗima nde ɗon hare noon ko darade tan ƴewde fichier électoral mo ganduɗa guila nden ha joni eɓe dañi hen kulhuli aɓe mbi tan ko yo fichier o ƴewte kono noon ɗum haɗata élection ji daña saabu yete date walla mbiyen ɗo joni aadi tottama wonata koye lewru janvier hitande 2022 ɗum ɗon noon woni tan e jer jayde enquête jayde losko ko ɗum dawri hande subaka ha joni vox populi kañum ne yaɓɓi koye ngon felo ko wiide tan wadde boycotté walla salade hofde juuɗe eko faye élection ɗi wiide jeeyaka hen ɗum ɗon kam wona ko ganduɗa yete ina yonna ɗum noon ko konngudi Aliou Sarr nani e nder vox populi wiide tan ɓe daro so élection ji ari kamɓe fo ɓe jaaha hen goto fo ko dañi fo ƴefta mo ganduɗa yete kañum ne wonko totta walla tan dañi ko yinno woni Ousmane Tunkara toto États-Unis ganduɗa yete ko plainte wonnomo Sénégal wonnomo ɗum ɗon noon mataw tan o dañi ko yinno ko kanko Ousmane Tunkara saabu yete o fawaka junggo to kala ko fawano ɗo joni fawtama e dow makko ha joni tan ko jayde quotidien le quotidien kañum noon ari tan koye date walla mbiyen aadi ganduɗa tottama woni nogas e tati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko hen nanga élection ji local ɗi ɗo e nder leydi meɗen sénégal ko ganduɗa woni sungoli paade e banggue mairie ji ɗum ɗon noon ɓe mbi tan wonɓe ganduɗa kañum mbi ko ko faye fichier wo yo ƴewte kono noon ko wiide tan hofde juude e banggal élection ji ɗiɗon ɗum ɗon noon wona ko ganduɗa yete ina yonna saabu wona ko nawata leydi yesso ɗiɗon konngudi
Fajiri na fawe ene tawe e jaynde quotidien le quotidien jaynde wal fajiri wal mbien wal quotidien kanyum ne ari tan koy lulndibe be ganduda be nangondire ko be badi habbere wotere be kolli tiagal gardi do leydi ndi e wiide tan yo fichier o yewta kono kadi dat nangado wo kambe eska be jaadi hen dum don fo nane der jaynde wal quotidien son jeewi monji natal mabbe kambe lulndibe fo abe ne dendi abe badi habbere wotere e wiide mabbe tan election ji ngari kono kambe fo do joni be dari ko koyngal faade di don sungoli ha joni tan jaynde le soleil kanyum ne ari tan koy wiyede toto diwan mo Casamance wiyano ma ton yete mata nana matan kure ene pella kono non kambe arme mo Senegal be jeddi ko way non wiide be e halluji mabbe ko wayni kay wodani hay lawol gotol so wiyama de kure nda nanama ton wana ko wodi dum non yeddama ha labi tier ko dum tan jaynde le soleil dawri e hande alarba odo jaynde suñu lambu udata damal no subaka fo jaynde modon choftal balli suñu lambu non ari hande koy hollude natal mo ngada kanko woni balla geyde hollide tan combat moko e gri Bordeaux e combat mako e bombardier kono kadi be ngarti hakkunde boyña e gri Bordeaux ko wiide tan ma bennu wala so bennani ne mataw tan ma jewno wada wala no yilana damal ko dum sabi wiide be sa passe ou sa casse hakkunde mudum e balla gay 2 emsen e lac de guerre 2 non ha jone jaynde suñu lambu be mbi tan ko ambele combat mo be bennudo wo yete namde dañani hen mbele yete ko ko ganduda ma modje mobbe faade saison ji payadi di site e papa saw non kanyum ne mataw tan darnama wo ko komba mo ganda ma wot go e lewru out fandu dondu dum don non hakkunde kati o mo ganda kanko ni boyña do e tafatin kanyum ne ko komba mo ganda darnama e odo saha mo kaleten bandirabe dum wonno ko burno tentude e jaindeli hande subaka di sonatan arde ko ganduda odo saha job jobbe e sisi be hankadi be beltima tan waynade wala mbien lewru korka nani wayno yewtindama non so o saha arti nani jaindeli di ko faye cakkudi beydoto hikka non gertode manki no feewi mede ko ganduda ite ina foti wonde der leydi meden sabo so darana no mata gila adan tan yettota ko doyete sabo saha fo ina yewtinda so juldi yettima ma gertode wala cakkudi ngakke der leydi meden kono non mataw ko hikka tan buri mantinade dum sabi odo saha job jobbe sisi be kam abene ngoya de yilade cakkudi e bang yo bang kono non mataw tan lamu kam hollirama wala be ngarti hen wiide be ko way non mabbe ndaro hen no feewi kono non ko wiide tan Senegal ngakani espace wala do ganduda yete ene foti darede ligane ko wayno poussinje ko way non ndarane ha gertode wasa ngakude der leydi menen sabo ko bangal ganduda ina hutore no feewi ko wayno gertode en ko wayno tebbuli en ko wayno non il faut ummane wadde gilay law ha ko wayni wasa dande goddum dum non ko wiide tan job jobbe sisi be so tayi on gummima e boluji modon nyane julde yo yon ngoppu hakkille e nebam dam rentade dum no feewi sabo do joni wala mbien ene anda odo saha ko wayno tension en e ko wayno ene heewi ha sabi goto fo yo waru sese kono non gummido fof yo heew wala yo jeftu ko wayno tisanen ko wayno kenkiliba en yara wala reno non ko buubi ko nyamde ha gayna ko dañi nebam ummo fawa hen ko buubi to famen ko wayno ene anda enen fulbe ken yidbe to fam buubdam sen nyami ha pari yen jettu ko wuli pawen hen sen jodima ha en poftima jemen fawde hen ko ganduda ko kanyum woni to fameje e ko wayno dum do non bandirabe hettiyan ko be wonno ko min ngadda non e odo subaka alarba hande e robindu jaindeli modon ko jarnude on no feewi e wiide on tan yo Allah rukken tawede kadi odo saha mo wuri taweden beedi en usaki e wiide on kadi bandirabe yebiyankobe hettiyankobe Ayaw Pindi TV min ngala njobdi modon
sabo saha fof odon jetti telephone ji modon e connection ji modon odon jeba emission ji hay suleli arde ma on kaldum ma on goytodum dum don non min ngala jobdi mon onon yebi en ko be hetti en ko be ayawo pindi tv sabo kala dum min jetti ko onon wadde non ko wiidon tan odon jarlo odon jafo minene bangi amen min jarlima min jafi mo wiidon yo Allah wadanen julde jam e rokka en tawede kadi o saha mo wuri ko bani mon de baysata nyaay wonno hedanno en e bangal kamera wo hande odo subaka ko Amadou Touré yo Allah wadanen jam hokkude yide de kadi e dow jam.